Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yeɓoɓe chain men Pular Arab, on calminama, on ñaganama Allah moƴƴere. Si tawi ko ngol woni lawol ma gadingol e chain Pular Arab, sa suwa wadde abone tawo aɗa ñagane mbaɗata abone. Sa memi ɗo winda sabone ɗo ma kulɗe tati jaltu. Saɗa jalti mima hulde wonde dow nde ngam sanga mbawata heɓde bindanɗe amen kese ɗe min nanni e nder chain o. Aɗa ñaga kadi ne mbatta ɗum eme sa wawi waɗi ɗum partage e nokkuji goɗɗi, kadi mbaɗa ɗum partage sabu ko ɗum woni ko nawrata duɗal ngal yeeso. Ngaren hande e hadis meɗen keso. Qala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, nelaɗo Allah yo Allah jul e makko hisna mo wi, la yu'minu ahadukum, hay goto e mon gonɗinta hatta yuhibba li akhihi, ha o yiɗana bandiko ma yuhibbu li nafsihi, ko o yiɗani hoore makko.